ma gandi bahan ganda bu bi won non bo wala andude ta en kala do tan di bo halno ha jom en ganda ho jabi ha kebi mo darri aduna kebi mo darri lafar ciarno honde yomba hebani dum ha woni bo welta don libbe meedi wonde di ziyaraji wana tafsir suma yo wana calminego julde layaji gol wana o ziyara mawdo woni ho hobbe gari hanko hobbe be bindete mo anda hobbe jelo gari ziyara yaado ya ha woni limu hobbe hecca de limu otoji fuddi dum yaabe ziyara 2010 en 9 en 11 en kawri he ciaru do damal jaman o ta mon dari watu otoji na tan no mo tawere do himo do otoji yaado ya ha woni joni ko he ca e mo dalta ha yimbe sannal mori limra sengo al mo limra sengo o te ke ngaro do lo eta suji madina ro lima tawa be bi o do limi ko o da liman 92 mawdo tawano do alwal sume ngal ko jofar bay ko chapantar he go ma di garno ho ziyar e allu al sume kierno e fewli ha jungo do musa bo ari mon tafsira bo wi be wona on kule hay hude boy hanko min aw jahani lana on nyam bo wi be boy hanko min aw jahani lana ka sede mun o he jemma jawrude he won bino do jolat min sabi aw ko enen gokka o kan la na ko makko aw jata kasi Allah jabi hanya lo madami men tawa ma denna go biddo makko min ka o hamma chamba hari wi'a do no rendi no badde ne boy do bo woni rendi taake bo addi dalilaji makko boy makko ko dongal mo ronda ko dum wadi mo du anto ganyo makko ran boy sabo na ho a jabi mo han abe jani mo dongal ho asali ma dongal uyrima e jippino dongal ma non ko o buni hanno ma dongal ko adu antodi bo wadi mo ala ganyo boy ko mudu anto ganyo makko uyrima dongal awa way ko enen Allah okino ciernu kino en nange ko mo wattanu ka wase ko fi yonde hande puro dan nombo to meedi do fokki de bansam be jeha on zaman be jeyi ha be boddo be kawre mawdo di donna moto o wattu motoji kewani mawdo yaari ko essence pani dum ko usma seydi ka wame fillani men dum boy oto on dar oto o dari wallamdi on ko ko panda o wi ko essence kero mi bojo wakko moto ma boy dum share moto ala essence boy dum bi mi wakko bo wakki kero pusi ba ha bo yotti welo ngara o nyifan awa enen gandi ko gonduno en ko en ganda kierno kala mo si pirno bo tallu maga leydi wadde be bo hawri zamanu heji be bo piw sabuna o dula yaw mo wadi ko goddo wadani be pi serem be duor sebe ga ko duwa wuji de wobbe bindi duor sani ayahi han ta anko a sheru تاونا قرآن الله بفات صلاة الفاتي لا والسخ في جانبه وهدي قو في شر ودن بهورم ونجولي جمعا من أدي دعا جايير هذا هيد لا قد سونا دمك ونجولي فنا هنكو نون ما يدو ما يهن دعا ما يدو دي ودي كو مكو ودي إنن ها هن انكورا دو ما يدو ما يهن كو ما أدونا أني نكو غوركو وني ما يكو دبو وني ما يكو تفايل وني ما كو مرئينو بحل الله كو جيادو الله وني maydo Allah kanji andi wani kain tan non Allah kanji andi hombo woni woni ko maydo damir maydo ba addi o du ante goddi he goddi he goddi ha bo addi gidi bo gidi pello bo umta o daira akar gersam mi kari wawi geru ha ju am longi bade daira daro ko non fulatu enon fulatu gaddana ha joma galle ko way dabba dépense adda defé kono ho di welama si anyala anyama kono anyala ka kadda el awa enen suka e tinno de tinno nangen cherno si Allah jabi
o wiite do o fula do ko mi anda ko ko yawti taymo arani ko kono ko hebi arde bawre mun ko si Allah jabi abata ki an abata min andi kam dar ngare ta idani ada panu kira sher si Allahu la mode di woni no balebri di belale be heden tan sabuna wiite kaari en kangam وشيرنا عبد الحالد وحال ملك عليك بوي ماكو بوهيد أنا جاي مول بوهيد أنا الجنة كم بوهلا بهالا ليكم بوهلا هدو الله أنجو هم بوهلا بالبدي